أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe julɓe eɗen kuccodiri ɗo e jinnaɗo men ceerno ahmad tidiane alpha ba kahayde eɗen jooɗi ɗo e galle men ceerno men mouhamadou samos leegal killinkare e ceerno issa mawlude ko janngo ko mawlude so Allah jaaɓi inchallah talata janngo so Allah jaaɓi inchallah ko janngo woni mawlude lewru ne yaara hannde balɗe 12 lewru men mawlude janngo woni mawlude so Allah jaaɓi inchallah ceerno yewtana en alhaali mawlude inchallahu taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم على نبي الكريم صادق الأمين caggal kettuɗen ceerno men ceerno Siraji Jew nokku men kay heydi e joddade khalifa men jinnaɗo men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley ɗo e legan men killinkare galle men galle Samasa tawtorede tokora ba men hono Yunus Dia nokku men Jidda ɗum noon calmini dendagal jinnaɓe dendagal seremɓe e sirifaɓe e dendagal kala to almuɗo woni salminama juurama rewo e worgo e dendagal dente men WhatsApp eɗen jettira Allah no fewi kadi machallah woni wayrede kono ceerno mo selli omo sellira no wirni tan so neɗɗo liggama hunde a wawata liggitade noon tan ko ɗum tan ko on ko ligga ko ɗum tagi min tardi seeɗa ɗum noon eɗen jarna dendagal on ko ligga e amen emin garanno kono oɗo saaha noon emin nangi taw ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah no fewi ewa caggal majjum noon haade men yettade yewtere men yewtere inchallah ko fate banggue jibinade nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam woni mawludu nabi sharif eɗen jarna dendagal jinnaɓe sirifaɓe dendagal Fouta foof no sifurno hono ɓaral ɓiɓɓe meɗen nokku men Fondu to galle ceerno men Ahmad Tidiane Kane e dendagal seremɓe e dendagal seremɓe e dendagal wuuro ngo e dendagal diwan o rewo e worgo kaw fof ɓe tawtorama golle ɗe yaari no foti yaarude ni kadi ɗum noon seremɓe jarnama hen kala mo tawa hen guila e debbo ha e cukalel fof jarnama dendagal jaydiyankoɓe qaali Abouba en fof gaari ɗum noon machallah eɗen jettira ɗum Allah no fewi ɗum noon dokken ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Seydi inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam ko noon tigi mi yetti Allah mo jettuɗon o. Naam mi juuli e annabi sallallahu alaihi wasallam mo juulɗon o. Naam mo Allah ɓurni e dow tabore muɗum. Naam mo Allah waɗi ala ɓurowo ɗum. Naam mo Allah waɗi e tabore muɗum ala ko ñagante fodde tabore muɗum ha yo Allah hokku ɗum ɗum. Naam wiide on kama sallallahu taala Ibrahima o. Naam ɗum kam on potan hakta ɗum tuuton so tawi kon rimɓe walla kon yimɓe walla kon julɓe. Naam so tawi Allah ɓurni nelaɗo sallam fof. Naam wiyama windere nde fof tagore nde fof. Naam ko ɓurni fof. Naam so tawi on ɗon Allah welsinta ko ɗum ha ene ñagane ko fodde goɗɗo ko rokkano yoro ko annabi sallam. Naam Allah kayne andi ko waɗata ene andi ko yata. Naam nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah ɓurnimo tagore nde fof no nde fotiri. Naam kala ko o tagi o ɓurni ko annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam kono sellirta e moɗon no ɓurniri annabi sallallahu alaihi wasallam ni annabi sallallahu alaihi wasallam ñagane ko rokkuno tagaɗo goɗɗo mo o ɓuri. Naam kono ɗum ustaz naam tabar mon machallah sanami refta may wallahi refte ceer machallah Allah tagi annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri ɗum dendagal ko tagi ko fof. Naam ala kala ko taga ko annabi sallallahu alaihi wasallam ɓuri ɓuri noon kadi ko kanko ɓurni. Naam tawi kanko ɓuri kadi ɓurni. Naam ɓurde ɓuraɓe wona e jasir ɓuraɓe ala. Naam fami mo ganduɗa a wawa wonde a wawa teddude e tagore he. Naam ha Allah teskoroma an ko mbatta walla ko ndewata ɗum walla ko nandi hen ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam ñande ceerno meɗen Mouhamadoul Hadi Kane
fuɗɗinoma oɗo jumla e welde نعم nde ɗo yewtere e welde fuɗɗi hen haalaji moƴƴi نعم haalaji belɗi mbaɗ teski hen ko o haali ñanden hawre yewtere makko نعم o wi neɗɗo kam kala ko ɗayi ko o ɗayi نعم woto sikki o wawi dañde Allah ko tawi o rewani annabi sa sallam نعم bani adam walla tagore wonde ko yimɓe o haaldata نعم o wi hay goto wawa dañde e Allah gueɗal ga rewani ɗo annabi sa sallam ɗo نعم hawre noon ko Allah jangti e ɓorano ko ɗum ala luural نعم ko gonga وما أرسلنا من قبل من رسول نعم ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته نعم كانكم محمد الهادي أمين دي أدو يتري بدل النبي صلى الله عليه وسلم واجي قد إن هدي نعم تي كوبي دي أدو يتري nde haadi haalano annabi sa sallam ɓural muɗum نعم kuppiri ɗum pour kañum naati wuro ngo نعم wona gaswani wona bandu wona hay haali abouba نعم wona hay haali diallo نعم an kuppira haala annabi sa sallam ka julɗo mbiɗa ma arsalna min qablika min rasul wala nabi illa idha tamanna alqa shaytan نعم an annabi sa sallam min nelari ko adima نعم ene laaɓe ɓe minel fof illa sona seyɗane yiɗi bonnude ko o woni yahata ko نعم oɗo seyɗane ne oɗo ne noddi mouhamadoul haadi en haala annabi sallam نعم wulade o hersani o noddi haadi o mi ari hanki isari hanki joni نعم ko gonɗa a wona ƴiwonde a wona dullede a wona ka musiba نعم an hakkille maɗa oɗo jaɗa no haadi fuɗɗori nde ɗo yewtere mantude annabi sa sallam ni نعم ene jekki hen ene hayitino نعم yimɓe fof keeɗi aljuma oɗo ɓen woni waɗi yewtere نعم fof keeɗi o noddi ɗum ko téléphone mo haala ɓuuri annabi sa sallam o ɗum ko téléphone mi ari hanki ha yo samboyam ha baboyam نعم ceerno neɗɗo ne haala diine islam e oɗo ñalawma moƴƴo e oɗo annabi moƴƴo e oɗo waktu moƴƴo mbiya ɗum ari ko gonɗa نعم ɓural annabi sa sallam ngal Allah hokki ɗum ngal نعم ala ko yahata dow maggal saka noon wiye yo Allah hokku annabi sa sallam hono ko hokkuno ko rokki tagore wonde نعم mbimi on pamɗo so tawi ene waɗa Allah teddiniri annabi sa sallam ko teddiniri ko hokka ɗum ko hokki ɗum ko gila e teddugal ha e fof نعم jangtade ɓandu annabi sa sallam dan gila hoore tan ha koyde ha cegeneji نعم nana e qur'ana hoori e hoore نعم ala fof ɗo Allah jangta ala fof ɗo Allah jangtake annabi sallam e terɗe muɗum نعم fof ayi ala fof mo Allah waɗi ɗum e annabaɓe نعم annabi jangtaɗo e qur'an tan gila hoore tan gila e koyɗe ha e reedu ha e becce ha e koyɗe ha e fof tout ha e ɗemgal نعم ala kon gardañi نعم jaaɗo ha Allah waɗi ɗum e deftere muɗum teddunde waɗiri ɗum ni نعم aga sifori ɗum ni won mbiɗon yo Allah hokku yo Allah hokku ɗum hono ko hokkuno goɗɗo ɓenni ɗo نعم ala on duttor kadi on goppat نعم alay sago e lewru mawlude nduɗo teddundu نعم ndu Allah teddini نعم jibinereede annabi sallallahu alaihi wasallam e yimɓe haangaɓe fuyɓe ɗaayɓe نعم ɓe ngannduɗaa koye men mawni naane lewru ndu hay ko foti cebbigiyal hay sunde mawnino lewru ndu نعم eɓe jiiɗi annabi sallallahu alaihi wasallam mo qur'ana jippina e muɗum o mo نعم qur'ana mawniri sababune muɗum mo qur'ana kadi mawnini نعم so tawi an pelliti mawninde qur'an karim alay sago on mawnirta mo qur'an karim jippina sababune muɗum o نعم so tawi on ngana wemɓe walla fuy walla ɗayɓe نعم ha jofte an alpha aw boyna aji an نعم wa dari jesu wi ko ana haali inde ma ana haali haala maɗa نعم ɗayre ma e fuuyre ma e keferagal ma e nafu aguma e fasu aguma an alpha aw نعم aɗa usta annabi sallallahu alaihi wasallam نعم mbiɗa mawludu en waɗe ko bida yimɓe ne ndenda hen نعم koye vidéo maɗa wonde habibuli aɗa wadde goɗɗo ɓalejo mi anda o نعم mi anda ko suguji ma dago jinni نعم an alpha aw mbiɗa mawludu o so ari ɓe ngara ene jima نعم ɓe ngara ene ngulla ɓe ngara ene pobba نعم ɓe ngara ene ñaama ande ko mbatta an garɗa ko ustude annabi sallallahu alaihi wasallam نعم mi tawata tan mi tooñma
ko jinmami fof noon annabi sallam ɓuuri diina o ɓuuri naam sa usti annabi sallam ko foti no cebbi gel mi ustate naam haala ma ko an haali nana doga wiidiyoji mbiɗa ko yimɓe mawlude ko rendata ko naam hay hunde ala ko woni hen ɓe ngalana ɗum dalilu naam ni mbiɗa ɓe ngana ene jima ɓe ngara ene ngulla ɓe ngara ene poɓɓe hunde bonde fof kalɗa hen naam ha jettiɗa bonnedagal maɗa e fasiga arugo maɗa e keferago maɗa ko Allah jogori ɓoynirdema ko naam aduna e lahara fof mbiɗa wonde lewru mawlude hay goto wawa darade e yeeso maɗa an haala wiya ko oɗo ñalawma nelaɗo sallah sallam jibenano a demur rambaldu min cuusa a fen naam min cuusa darade yeeso ma mi mbiya ko nde nelaɗo sallam lewru ndu jibina ndu mbiɗa mawlude o hay goto wawa toɗɗade on ɗon ñalawma ɗum noon ndeke ala dalilu naam mbimi a fen kefere aguma e fasiga aguma e nafiga aguma naam mbiɗa ko randa Allah taga annabi sallam no foti teddude ni tagara lewru ndu no foti teddude ni tagara mo no tagrimo ni addiramo no addirimo ni taw ñalawma mo feeñi aduna anda ka feni naam mbiɗa waɗa ɓe mawdaji ɓe fof ngala dalilu naam ene lurodiri mate Qur'an karim mi arayma mi naata e ma hami yalta to naam fasiga kuuɗa ɗo an alfa aw an waɗa yaggata hersata naam a helata a hulata Allah a hersata tanira kon ma a miijota kam aɗa jibini wata fennede eko pennata e annabi sa sallam ko sa fenne annabi sallam tan min pennete naam hay hunde ko goɗɗa mbiɗa hay goto suusa darade yeeso maɗa walla hay goto wawa wiide eɗa andi mi ñalawma annabi sallam jibina e lewru he yimɓe ne lurodiri naam ene lurodiri kay ɓaadi fasigueji hoɗoma an tagaɗoma guila nden naam aɗa andi kam Allah yeɓata ko guila nde feññine ande muɗum o e birnidi ha feññina ɗum e peeñdi taw ñalawma o anda ka fen naam beele Qur'an karim mo Allah jippini o adi jippade ko iqra naam aɗa andi iqra ñande jippi ɓurande ɓurande so sallam forte mbimi iqra an demuru rambal ɗum beele aɗa andi iqra hol ñande jippi naam si mo waɗa sakkitinde jippade isaji a rasulullahi aɗa andi hol ñande jippi naam shahru ramadan alladi unzila fihi alquran jippinama ha gasi leylatul qadri nan soomi e jamma muɗum naam shahru ramadan ene suumi e nder jamma leylatul qadri nan soomi e nder lewru korka naam hol ñalawma o wiya ko sappo e goho wiya ko nogas goho wiyama ko nangam waya ko nangam haɗi lewru ndu teddugal muɗum naam haɗi yimɓeɓe ƴeewdi ɗum yimɓe bitti ɗum naam an fasige kuuɗa ɗo an mbiɗa wonde hay goto wawa darade yeeso ma wima ko ndeɗo yimɓe ganduɗa nelaɗo sallam jibina naam an e zamanu ma e keferagal ma e fasuɓaji ma e ustasuji maɗa dambali Usaymi en Fawzani en Albani en qatalahumullahu an yufakuna e maɗa an naam jinnaɗo makko jibinɗo en andi ñande jibina naam wonde jibinande Chafa yummum Abdourahman ibn Awfin wonde ene tawa kañum jaɓɓimo ko waybatul aslamiyya korɗo Abou Lahabin garɗo weltide Abou Lahabin wonde arde ɓi miñe o joom suudu miñe o jibini ɓiɗɗo gorko naam ha Abou Lahabin weltinirimo kanko korɗo o dammiri kewɗi naam ganna ñalowo jibina naam Ummu Ayman barakatal habashiya korɗo goto mo bamma ko ɗacci won anda ñalowo jibina naam mi arayma wurde e babiraɗo makko Hamsatu ko bammakko naam heccimo won anda ñalowo jibina naam Abbas jeyaɗo e loɗɗemo ɓe won anda ñalowo jibina naam mbiɗa gon suusa darade yeeso ma wima ñalowo jibina e lewru mawludu so andaka tan mbiɗa ɗum ko mbaɗa ko fof tan e dow ɗum naam mbimami leylatul qadri jamma o woni koye korka naam an fasigi kuɗa ɗo haala hol jamma leylatul qadri naam haɗi lewru ruyade haɗi yimɓe yiilade iso tawi mawlude yimɓe ganda wiyama ko nduɗo lewru kam Allah toɗɗima kam no toɗɗori ramadan ni naam shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran annabi sallallahu alaihi wasallam kayum Allah toɗɗorima ni yimɓe fof mbi ko rabiul awwal naam sonde e qur'ana yo sonde aɗa e qur'ana yo kono andu fof kam potti kam koye rabiul awwal naam ɓe liwrondirande ɓe mbiyande koye safar
ɓe mbiyan koye rabiul akhir ɓe mbiyan koye zul ala ɓe mbi koye rabiul awwal ko hen de mbi toɗɗama no ramadana toɗɗodira ni ko noon toɗɗora yimɓe no majjiri tawi majjiri noon ñande jibinande en haɗa on daraja kadi yimɓe yiilade waɗoɓe goho waɗoɓe ɗiɗi waɗaɓe tati waɗoɓe tati hay goto hen yaltade lewru ndu hay goto hen yaltade lewru ndu mbete ayeje qur'ana jippaɗe woto hen mbawaɗata toɗɗade o ayeje ɗi tati ɗe jippina koye lewru kaari walla ko ñalawma kaari haɗi qur'ana o janggede yaade ha biskita haade biskita yimɓe ko bendata ko ɗum waɗa ko luural hay goto andano e laaɗo sallam jibina hay goto wawa wiidema ko a fen mbimi gila de hefere beltinira gila ñande annabi sa sallam feeñi aduna ñande jibina e maale ɗe Allah waɗi ñande feeñi ha wiya dendagal annabaɓe foof adama haalni ɗumen gummoɗe ɓurɗo windere e leɓɗe e kaaji e foof ene gandi ñande hen e bani Israël en ko Allah hokki ɗumen ko bani Israël en ko Allah hokki ɗumen e andude Allah e ko Allah teddiniriɓe ngal ɗo gadal yahudiyankoɓe ko Allah teddiniriɓe kadi andude oɗo annabi bani Israël en kadi ko kulno e oɗo annabi ene gandi ñalawma feeñata e lewru feeñata fof ene gandi ngañgu mabɓe annabi sallam fof ko wasde feeñde mabɓe defte mabɓe ɗe ɓe jangi ɗe ko ɓe jangi ko fof ɓe kabalama kay annabi en jogori arde ala fof annabi garowo ha wasa weltinde garal makko Isa kam sakite jippitade annabaɓe on mbiɗo inni rasulullahi aleykum sadiqon lima bayna yadayhi min at-tawrati mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad Isa andani on yalam haalani Allah ande a gon susa darade hay gon susa ko gonda pour gummiɗa hoɗani sindo kay aɗande wonano ko gandal ma ngaɗa ɓoyi haqqille ma o aɗa ayata ɗayre en ɗayiɗa nde an a malkistake an alpha aw malkisa ngu malkisaɗa ngu kono noon ko gandal ma ngal ko mbiɗa ko ganduɗa ko ko ɗum ɓuuri haqqille ma o sindo a jogino haqqille kay ko jannguɗa ko ene ɓuuri haqqille ma woni ɓuuri ko jannguɗa ko a majjata annabi sallam ma ja ɓural muɗum sako ɗon ceega e mawlude waɗe bida nelaɗo waɗani sahabaɓe mbaɗani nelaɗo waɗani sahabaɓe mbaɗani kay imata ko nelaɗo waɗani sahabaɓe mbaɗani fof tan harmi ene gasa en mbiyama kay yen ñemtin annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko moƴƴiro kala ko mbaɗɗen en ñemtinɗen koye annabi sallallahu alaihi wasallam majjani kay laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun mbete kala ko mata ko nelaɗo haalani so mayyo kaade lomtum joni noon lomtade mo nde ko bida ala mo yamiri en gurdam hay ala taw sona ko taw hande kay walla taw an jaa ƴeewa ustage maɗe ala machallah a faami sindu o yamirino luural watta sindu o yamirino luural watta so a yii kay yimɓe yoga e julɓe pooɗanima mbi annabi sallah sallam wi man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu kala mo gonmi khalifa muɗum gande sirna aliyu ibn abi talib ibn karramallahu wajhahu ko khalifa muɗum so ɓe ƴeewino suratul qital ذلك بأن الله ولا ذلك بأن الله مولاكم بأن الله مولى الذين آمنوا بأن الله مولى الذين آمنوا kanko woni kalifa yimɓe gonɗinɓe ɓe wa anna al kafirina la mawla lahum Allah wona kalifa mabɓe ko haala e jabol e nder jabol so wi kala mo gonmi kalifa mum aliyu ko kalifa muɗum aliyu kadi
darnde muɗum e am e fodde muɗum e am en mbaɗi kono Moussa e Haruna mbaɗi ni illa tan noon na annabagal ala caggalam ɗum kay so wi kala mo gonmi kala e muɗum ko Ali woni hal ɗum ko tashrifan li sirna Ali ko teddugal sirna Ali yura wasi ɗum yeɓede kono so tawi kamɓe sahabaɓe so tawi ene yedde kay walla goɗɗum e goɗɗum kamɓe sahabaɓe nde annabi sallallahu alaihi wasallam haalata oɗo hadis nde sabu hajjoyi en atta en haala wi mi timmini hajju mi yettini ko nelaɗo noon so tawi ɗum ene tabbinno Aboubacry Siddiq no gonɗiri Allah ni en sahabaɓe gonɗiri Allah ni ko anno ɗum e jaggude ari mbaɗa noon ala waɗa ƴeepanam walla ɓen jaɓani annabi sallam ko haali man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu Aboubacry nanan ɗum Seydina Omar nanan ɗum Ousmane nanan ɗum joni Nelaɗo sallam haala ngolɗo konngol ha gasa ha sahabaɓe nana jeebo ngolɗo konngol wasa wadde woto kaɓɓo ɗe e wiide oɗon jeddiri annabi sallam e sahabaɓe muɗum ɓaade Nelaɗo sallam man kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu Nelaɗo so haali hunde won jaɓanɓe ɗum gila Aliyu helli fa on saha yo Allah yaafo Aboubacry Siddiq kay kala ko jaɓanani annabi sallam kala jaɓani wadde aɗa andi wona ko selli walla ذلك بأن الله مولى لنا وأن الكافرين لا مولى لهم في ذلك كافر من قال كده سألني كوي ما لكم من دون الله من ولي ولا نصير ɗum ko bone mo jomumen mbaɗi kanko Allah wona keedu ɓen hay goto mbawa kadi adu keedu ɓen so wi noon kadi kanko woni mawlana amadou kanko woni ɓen kanko jeeyi ɓen fof ɗum ko kadi ko teddugal yimɓe o wi ɓe julɓe kala koye memiɓe ene mettimo refere ɓe malum dunillahi min waliyim wala nasir ga Allah ɓen garana keeɗo wona ballo on kuntu mawlahu fa aliyu mawlahu sahabaɓe foti ene keeɗi bammakko ene fof ene keeɗi Aboubacry ene keeɗi kono ñande Nelaɗo sa sallam de maayi ñande hen de luural waɗi wona Aliyu de lomdi joni noon ɓe namdalaɓe moon beele kamɓe nan ɓe cali walla ɓe cal ɓe taw nde ɓe nani ɓe cali holle maɓɓe kadi mo Nelaɗo sallam dari e yeeso muɗum haali tinni goɗɗo konngol goofi annabi sa sallam taw kadi ɓe gandi defteral nde wa man yasillah wa rasuluhu fa inna lahu nar jahannam man yuti rasul faqad ala Allah beele so tawi o wini wona yamirdeɓe teddugal Allah yo Aliyu teddini so tawi ko yo Aliyu lomto wonno koye famay ɗum walla an alpha wan demur rembal min mbiɗa min hay goto wawa darade yeeso ma wima e koɗo jamma Nelaɗo sallam jibna ko Allah hokki annabi sallam e ɓural ko fof guila e annabaɓe guila e fof leydi ɗi fof goto hen fof Faris en Turki en kamɓe fof ɓe gandi mbiya wonde hay goto joni noon so tawi ɓen an a anda tan hay goto anda i an mate hay lahdari kam a janggi joom lahdari o wima so tawi soɓe aɗa yahno soɓe filti yani e ɓandu ma walla so an waɗi soɓe e ɓandu maɗa e comcol ma aɗon ki anduɗo o haali kam ko comcol haalaka ɓandu kam joom lahdari o haali ko comcol haalani kam taw o andi ni ala ko haali ko heddi ko beele a wiyaka so tawi naja soɓe comcol ma waɗi ɓandu ɗum taw comcol ma waɗi soɓe comcol ngol fof ya lawƴingol hangol laaɓa walla wona comcol ngol fof no ngol woori ni ya lawƴingol ha laaɓa Ramadan leylatul qadri lewru ndu fof no fotiri yiilo hen jamma leylatul qadri fof ko leylatul qadri ndeke noon Rabiul Awwal so tawi seeɗa ɓe fof kañumen ɓe mbaɗi ɗo ko woni hen haram an fasigi kuɗa ɗo ko woni hen majjere an fasigi jasɗo ko annabi sallam biskita mbiya hay goto wa darade an aɗa andi an aɗa andi jibinɗa wona ko tubakoɓe hefereɓe kono ma addantema aɗa inde yumma ka aɗa inde bamma mbaɗi heddato aɗa wawi yeddude walla so yimɓe taarima on taaɗoye ɗumen oɗon ceŋi e gueɗe tati ha mayon noon ko ni ngo pirɗon
oɗon cengi e mawlude ko bida e mawlude ko bida naam on gittata ko ɓuri on ittata ko ni tawɗon kadi ko ni ɗaccirton naam so bida moƴƴo mawlude ko bida so bida bonɗo mawlude ko bida naam so bida bonɗo min gaccani naam so bida bonɗo min gaccani so naam bida moƴƴo min nangto hen min haande min maayi fof naam kono an fasi kuuɗa ɗo huccidde leƴƴi julɓe fof mbiɗa wonde ngoni koye majjere naam mawlid alayhi sallam ngoni koye majjere hata ɗo kaɗa ɗo a tawi bamani bamani fof ene mawnina oɗo jamma an fasi kuuɗa ɗo mbiya jomi ngoni koye majjere naam a faltotako sa addi masala ma tan sa soggi be makko hande masorde naam saɗa haala diine ma jogi kalɗa ha wondi so wona wiide ka aɗa nawa leñol no worno walla aɗa nawa leydi no worno aɗa bonna ɗum hay goto so darade ma ha wiya ko ko ñalawma tel nelaɗo sallam jibina ko gonɗa naam mbiɗa ɗum koye fijirde aɗa bonna alayhi sallam neydi naam mi heeɗi e hono no jiirumi eko kalɗa musiba mo kalɗa e maɗa o an alpha o naam mi yi hono on musiba goɗɗo wordu wonduma sikki tan on ko ceerno ma naam ngel ɓe mbiyata fawsani ngel naam lanatullahi alayhi naam koye dow noon ko haali ko ɗum puɗɗirimomi naam waji goɗɗo namdimo wimo beele ihtifal mawlid ene dagui o wi ɗum ko bida naam goɗɗo namdimo on wimo beele kamɓe waɗoɓe mawlude ɓe beele ñamde e kirse mabɓe ene dagui o wi dagaki naam o nani alfa o an kuuɗa ɗo aɗa andi madi bondirode naam yeddu mbaɗ takkuma naam ñamde kirse mawlude ene haɗmo wiyen haɗa kanko fof sani kuuɗa ɗo naam wato janggani ɓuran Allah wiyani e nder suratul anam naam fakulu mimma zikru ismullahi alayhi naam e suratul hajj ñaame kala ko Allah inna e muɗum naam wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi naam woto jaame ko Allah inna kay dow muɗum naam wadani tigi ɓe mbiɗa ɓe tijano ko ɓe walla ayi e mabɓe kirso mo ra bismillah naam fof sani wi waɗa mawlude ɓe walla wirdoɓe ɓe beele so kirsi beele ene ñaame hay so badira mum so kirsa min ñamat naam mata maadi bondiroɗo naam kirsa min kasi badira mum min ñaama naam on keɗi mude fof sani wi waɗoɓe mawlude kirsi muɗe ɓe ñamitaki koye ɓen ndewɗon onon an alpha an kuuɗa ɗo koye o ndewɗa naam wala ta'kulu mimma lam yuzkar yeeha nan toon ahlul kitab nana kirfa ɗum e Qur'an ɗum nan ɗon hadis nan ɗon laaɓɗo cera naam nelaɗo sallam o meeɗi yaade nder wuuro arti o tawi barme ene woodi ɗoɓe caggini laabi ɗiɗi naam hen gotol o namdi ɓe tawi ko barme one saggina naam o wi nelaɗo sallam wi ko ndefɗon ɗo ɓe mbimo ya rasulullah ɗum de ko tew bariratu yano galle yahudiyankoɓe sakka addi emin ndefa naam o wi ko bariratu yano galle yahudiyankoɓe sakka te barirata korɗo naam so tawi kay kirse keefe ene ñamataki walla ko nandi hen kay bari kay kanko nayi ɗum naam bariratu wimo ya rasulullahi ɗum ɗo ko sadak mo bariratu sakkano addi emin ndefa emin ñaama naam o wi hadiya sadaqatul lakunna kono hadiyatun li naam ko onon cakka kono min kay ko hadayam min naam en daganimi mayde bandiroɗo fawsani kirsi mawlude ñamataki hadis ɗi mo o tawi ko tew eɓe nelda naam seydina aissata e khadijatu allah seydina aissata e hafsatu naam ɓe mbimo nelaɗo sata minen de koddiɗo men yahudiyankoɓe neldi en ɗo tew naam ɓe ganda noon ɓe ginni Allah walla ɓe ginnani Allah o wi sammullaha antunna naam kulu onon ginne Allah ñaamon naam
baraka beyu beyar babar bam fawzani yum albani نعم ya so tay wado mawlud mbele su christian nyame walti yana ko su christian nyame yana ko mbiyata bismillah نعم ganda kay ko ganda kay ko yak bismillah nyame rek نعم an alfa ko do ndewata warma نعم parce que kuda yimbe ganda to na jimna ko wuccin may dum an نعم an be tan ko yatti din annabi sallallahu alaihi wasallam to jimna soy gon walla godum be tawda en bade be fof be burma نعم a wawa tan jadum kada bure jinnaado ma ay jinna mabbe famaya wonane laado wontane laado e jogora ne laado sino na ande babbe jogorno wonde kam mijoda kam ma won ande bura ba ma ko na jogorani amaya نعم to dabide nan demde modon de annabi sallallahu alaihi wasallam mi anda goddo ha jam ala e goddo نعم annabi sallallahu alaihi wasallam gor wodi نعم godum mi ala haju a mawnata walla ha min ngal ko a fotani asman on yami gulle yorbade mo walla jogude kalle mada نعم bode annabi sallallahu alaihi wasallam ne astagfirullah نعم kala kongol bongol gol anida faade annabi sallallahu alaihi wasallam ko be ustare mam bade ko burdu نعم e yimbe ko mbada ko ala ngala hen dalilu hagol susa daraade wiye ko do nyola man annabi sallallahu alaihi wasallam jibina an hebi don hagol mbima fen a ciakat نعم rawandu rambal ndu himbe gandano kay mbatta نعم wonbe goben jogi dalilu wado ko dudben jogi lewru ndu hanu maayi en jogi dalilu نعم kala baddo jogi dalilu hala makay ko lewru ramadan kay harama ko lewru نعم shawwal hala mako lewru hala balde mudum jego نعم taski halam balde mudum sappo نعم haran halam balde mudum didi نعم ko ko nder fo anda نعم mbele nde yahudi en ko be walla so annasara en pelliti wadande isa jamma jibinede mudum isa nde jibina andama نعم sa jamma mudum ene mawunne نعم may kay andama an alfa wan fasi kuda do biida nde o mayi nde andama ko nde jibina nde andaka نعم yana dande mayra dum wona bonne dagal نعم nde o mayi nde andama ko nde jibina nde andaka nde o mayi nde o jibina nde so tawi o saha julbe kewruno ko ne ande نعم anka ko kuma binagal may fasi ga kuma nafa ga kuma kefera kuma kono hefere be kay ne gandi نعم to bon nabi sallam namdi be odo jama ko wonbe mbi odo jama ko jibine isa wonno walla odo hen goro be mbi odo jama ko musa feerno ferawn نعم isa ko addanta renti tarante won andere jibina نعم saka nabi sallam kon won kefer an won won bin an won nafiki نعم alfa an boppu ko mbatta ko wor woppu kono jokku ko nananno do gila adan ada yadde ko ada yako نعم ha hande ko dum tan nana نعم so bawdi pi tan ko pino do نعم nyande fo ko garda ada usta julbe ko hasida gal may fasiba go man kedo jibina da do mawludu mudum en limte e ko buri mawludaji نعم fa may e bata do on fayid an hadi horema نعم kono an kay ha dum tan kono kay yaade kam ha jettu an sallallahu alaihi wasallam e yimbe ko jaara ko majjere نعم an buri bamba gandal walla نعم an buri sere ma be gandal نعم mi heedi ma nyande da hala yewtere ma dum beda deftere wotere ada yi e shi ankobe ada jotondirto e waji goto shiinaji ko sehilabe garda lubade mo deftere nde نعم o debi gantinde deftere nde ko luborda walla so mo lubando mo نعم artan hen nyalamo gorko biida hebani نعم biida koodda fuuta tawda bamma en jogi nden deftere Naam. mayde rondo ma bamma nde heb deftere nde libane o jibinaka نعم yanke o jibinaka a hoyani nden deftere ko an hal madedi نعم biida a refi yanke ada yanno deftere mabbe nde wono ka fasigi ada yaha ko anelaka ada yurno ka yamiraka نعم ada yaha ko shi en ngone dow muɗumen ha dañano keferagal ma ɓeydori eno jeddirɗa annabi sallam no ɓeydori نعم nomato wona yiddemo limam ali karamallahu waji wona yiddemo chiyan wona haydara نعم ko naafi gagal ma e fasigago ma e keferagal ma an ko alpha ko ɗum nawnoma toon نعم allah hunma o famma an fasiga kuɗaɗo نعم wima o luɓan deftere makko
mbiɗa njaaɗa tawɗa bamma ene jogii nden deftere نعم a hoyani ɓuri bamma gandal oɗo ara luɓo ɗum نعم wima luɓani oɗo ara tawɗa bamma ene jogii ma to rodakima a hoyani نعم aɗa luɓoyi o wi luɓani o ari a ɗacci deftere nde a galle moɗon anda humam binnagal ma e kiite maɗa e fasigago ma e nafigago ma Allah hoynuma holluma deftere nde kisa نعم min heeɗi aɗa haala sinno ka ɗum waɗi mi wiide an haqqille ma o ɓuri gandal ma ngal ɓuri haqqille ma o نعم gandal yata ko haqqille gandal mi haala tan ni ala نعم yata ko haqqille reedi wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi نعم fakulu mimma zukira ismullahi alayhi نعم mbiyon an fawzani an kefere ɓe kefere kuɗa ɗo mbiya wonde ahlu yimɓe suufiyankoɓe kirsu men ñamatake mbimay so bamma min kirsal min ñama نعم wuccini menen ɗum oɗon mbiya ko qur'ana hadis i qur'ana ɗum ɗo qur'ana haalani نعم nelaɗo sallam jamirɗo wino soɓe ginnani Allah onon ginde Allah ñaame wadani نعم ngal kefragal kuɗo ngal e dow ɗum so tawi tan mawlude ari han kadi on bone rewi on نعم way kono iblisa ndaari soyni korka ni نعم no iblisa sunorto ne ko noon cunnorto ɗon نعم no iblisa sunorto e leyru korka ni ko noon cunnorto wonno jam alana ɗum toon نعم ononne so tawi ko tan mawlude ari jam alana on ƴeew tan yimɓe renduɓe ene manta annabi sallam an mbiɗa aɗa yiɗi annabi sallam a yi ɓeɗo yidde muɗumen himɓe muɗumen fof so anduɓe so majjuɓe ndendi kañumen fof ene jangto ɓuri annabi sallah sallam ene jangto jikkuji muɗum jangtoraki ɗum ko boni نعم anan toon jennawo annabi sallam anan toon mbiyo annabi sallam ɓurani hay goto a yi toon mbiyo annabi sallam tagaraka yimɓe tagaraka annabi sallam a yi ɗum toon e ndeɗe moƴƴere ndeɗo yurmene yimɓe fof kawraɗo gotel ene ndendi yidde wotere fimde wotere نعم ala ko woni toon so wona mantude annabi sallam e yiɗodirde e ɓeydade yiɗodirde e sokkade miskineɓe e weltinde julɓe fof نعم weltade an ko datma ko so tawi poɗɗa kay ko wadde feere ha keftoɗa naña hen baɗay نعم a tawa kadi nde jibinte kay kono on potani zamanu kono so tawi kay fayida maɗa so tawi aɗa joguino fayida aɗa joguino haqqille so wiyama kay ko ɗum o waɗno walla ko nde wonno jagoynade mayɗa fof نعم Allah hay hefereɓe nan mbaɗa anniversaire نعم koye muɗumen an ka kayfer yatuɗo yato banden نعم ɓari kam a yiɗa annabi sallam ko a yiɗa mawlude eɓo yaatu hefereɓe toto soriji to نعم mayɗa fof نعم wona rabbinde waɗa maɓɓinde tan mbawɗa ndinkaru ɓuuƴade kurnitaɗa huccere maɗa haala bone maɗa e télé fulɓe télé fuyɓe kam wona télé fulɓe ko télé fuyɓe wona télé fulɓe نعم ren waɗma yimɓe gandaɗa alah sallam jibna hay goto a wawa haale a fen mbimi نعم jannguɗa ko fof haala min igata holle ñande jeppi kañum aɗi ɓurande jippaɗe ɓurande fof kañum aɗi jippade wal ñande hen نعم wona makka toon ɓurɗa jippi madina aɗi jippa to fof surul bagara نعم haala min hol ñalaw toon mbelama haalɗima tan goye kala toon gueɗe bolle puuɗiyel taw ko keferagal e fasiga aguma nafiga aguma ɗon ɗum ɗo ala e ɓurana ɗum ɗo ala e hadis hay goto anda ɗum نعم kalete ko waɗi dalilu kalete ko nafata نعم kalete ko nafata yimɓe نعم yimɓe no putiri enen fof eɗen danda ɗo joni wiye tan tisbar yoni payen jama نعم enen fof eɗen jaa toon eɗen juula نعم so neɗɗo noddini tan caggal goto fof fooɗa motor wona yurnade نعم gontoriɗo fof ala gonɗo e goɗɗo jalti jamma kan jeeɗe walla نعم kono waktu o kam goto نعم ɗo e wuuri he ɗo e kayheede jamaji ɗi ɗo aduna o wawi wonde fof jamaji ɗi aduna o fof kamen andi l'islam fof kamen andi ko waktu so tisbar yoni so takusan yoni so salat yoni نعم kono kam fof noddidinta walla waɗani iɗum haɗi ɗum ɗumini ɗum ko haala walla noddunoɓe ɓeɗe nodduno 5 heures min ganda 5 heures نعم ɓe noddina 6 heures
ɓe juuli 6 heures ɓe juuli 6 heures demi na ɗen ganda ɗi won ko ɗum ɗo markis na a yirlima ha bonirima a yeddi ha yedde kine ma taƴi ha mayima hedde a mayde maɗa ko balɗo seeɗa capanɗe na ay bahil ma fof ren wi wonno ka malkisaɗo ka kiitaɗo ɗo fonno adade ranwude ɗo ko ɗon ɓawli taw na ɗon ɓerde ma nde ɓawliri leeɓon ɓale on gon kone bahil ma ngel an alpha o an leeɓon gon kon ɗon ɓale on kon ko hen maydata na sa yiɗi mbaɗa ñuulal sa yiɗi mbaɗa xeesal sa yiɗi mbaɗa lakar woppu na woto yennu min minen waɗa mawlude ɓe woto aybin min na woto yennu min woto aybin min na ɗum addani jabade ma mbiɗa koye cakani min goni na ko an haali mbaɗa heeɗi na sa yiɗa yennede walla a yiɗa aybinede woto aybin min na minen min mbaɗa min tawi ko julɓe ene mbaɗa so tawi mbiyaton ko bida ha hande on kalnama on kaltanama bida hunde fof bida oɗon goppi kay bidaji mawɗi na saka noon hen goto mi heeɗima ɗum e tiktok jolfo ene haala jolfo ene woodi goɗɗo ene woodi na ɓe mbiya kullu bida nder bida hasana ene woodi na on wiyaɗa bida moƴƴo woodani so woodani tan yima karmuɗo na hay bama karmuɗo jolfo ene hal pulaar arba fof na kala moɗum mbiɗo bida hasana woodani mbimi yumon ko karmuɗo bama ko karmuɗo na bida hasana wooda moƴƴani na lomtineɗe haalifaɓe nde ko bida na sallallahu sallam lomtinani Qur'anil karim ko bida na winde ɗum cagganeɗo ha wona deftere kamilu jeppude noon kono windatno na nde sahabaɓe ɓenni rewɓe hen ɓe ndeyi hen ha arte tabinen waɗɓe kamiluji Qur'ana ɓe na deftere nde wiyete ko Mustaful Ousmane na Qur'an karim wiyeteɗo ko Mustaful Ousmane deftere Ousmane na wona deftere Allah wonno Mustaful Ousmane o de ko bida na walla mbiɗo ɗoɗe na bida Mustaful Ousmane wiyete hayde hirsitede ene jeema deftere mum na ndar wiyata ko Mustaful Ousmane oɗon gandi beele riwayaji garɗi ɗi fof mbete nelaɗo sallam kam mata kanko riwaya makko tan gotal andaka na riwayaji garɗi qaalun warsh nafa sappo e ɗiɗi walla sappo e nayyi na riwaya en ari wona ko nelaɗo sallam goto ummi ɓeɗo fof hay goto ala e fenade na immade ronde ma an kefer kuuɗaɗo aɗa fa aw no ɗiɗo riwayaji fof gummori tugunere annabi sallam ni rabiul awwal so tawi wiyama jamma mawlud enen goto fof waɗi hen ene harmi na mbiɗa goto anda ɗiɗo riwayaji fof hay goto hen jiida e goɗɗo na moƴƴani e ɗene jangge e jamma ñala mum ɗi cat walla ɗum koɗi bidade na walla wiyete ko riwaya ɗalun natti deftere Allah kay riwaya warsh walla natti deftere Allah kay wala ko deftere Allah na imam meɓɓe arɓe Abu Hanifa e Ahmad ibn Hanbal radiallahu anhum e l'imam Shafi'i rahmatullahi alayhim ajmain na ɓeɗo de kañum men goto hen fof wiyete ko madhab Malik na walla madhab Shafi'i ɗum de ko bidda na walla ɗum waɗani na mbiɗon bida dagge ɗum mbimono yo biyata dagge ɗum waɗata kono gon babiraɓe mon dagaki wona onon kay na ko babiraɓe mon ni goni ɓe dagaki Allah wati ko babiraɓe mon gardi ko makka koye gon almeɓe na bida dagge ɗo ala on jaato eyyi bisimilla ɗum noon barɓe sida ma se tan namda nata e namda en ƴewata fitro wonɗo okke yerƴe caggal nde keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamma Siley yewtere men ari ɗo fa tabarakallah eɗen jetta dendagal hettiyankoɓe meɗen namdalam ceerno ko abrahata
nde wino mo hela ya suudu kaaba nde on saha julɓe kam to gonno haade ko hade sundu lulede walla ɗum ɗo yimɓe ɓe to gonno. Eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Abrahata nde wi ene hela ya suudu kaaba nde nden tan ko keefir tan wonno l'islam ala en taw tan kadi ko poɗodiral leyɗele e poɗodiral lamɓe e ko nandi hen teddungal suudu Allah ndu noon ko leydi ndi kiram makko e muɗum e gañgo makko e kiram e leydi he ɓen Allah teddiri ɗumen ni ono mbawi senade ni keefeere fof kañumen ɓuuri waɗa keeɓe ɓaade ɓe jogui suudu ndu ɗo kamɓe Hijaz naɓe makkenkoɓe ko ndu ɓe teddinde joni alay saago han kadi kanko wawi o heloya suudu ndu taw wiyta laamu mabɓe kanko addi ko ñiiɓi wona suudu Allah ɓaade ko suudu Allah kadi ɓen kadi hefere ɓe mbi Allah nan ɗon suudu nan ɗon wona julɓe mbi noon de ko hefere ɓe mbi noon on sa l'islam ala ya yordene Amadou jippaki tawo na sallam Allah fami Allah neli ko ɓuri famɗude e tago ñiiwa kam e Samba ala dande walla ko ɓuri tew walla kanko o faatu ndi ko ñiiwa ala ko ronki Allah hollima ko ɓuri famɗude e tagore muɗum ene wiye Samba ala dande arana babile tarmihim so wawi tan wufde ko abbere makko faade less kono ko ɓurno wawa wufde ko ɗum Allah nele makko ene hollama kañum suudu muɗum ɗiɗo jarabuyeji ko ɗum ɗo Allah nelliri ɓerana babilen wona yimɓe kay nden kay Allah tedni so Allah ittino kono yimɓe tan yo jane makko Allah tedni ɗum ala Allah neyi ɗarana babilen ko ha hoynamo felel ummo dow fima hayre hoore yulfota less on wawi abbade ɗum sindo ko neɗɗo so fimo silamo abbo ɗum walla waɗe ni ala wona Allah o wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa anzala junudan lam tarawha ene woodi kono julɓe ɓe mbiya ko anzala junudan lam tarawha hefreɓe wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu hay goto anda kunu Allah no fotiri sona kanko ɗayrena bile koye kunuji makko jeeya Namaruza bun Kanana la'natullahi alayhi ko wonde wi ko Allah nodditi waɗani yimɓe yo kamɓe waɗani hay dara ala ɓuuri jasde tagore Allah fof ko ɓongu te kanko neɗɗal mangal Allah itti ko ɓongu nanni e nder noppi he ɓongol way jasde ko lamɗo ko Allah ne holluma kawisi muɗum e ɗum ɗo e mbawka muɗum e tagore muɗum joni waktu o fandima darnen ɗo so tawi won namde jogui ɗon ha juulen inchallahu taala min yewtere l'islam jodde ceerno men jinnaɗo men khalifa men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley ɗo e legal men Killinkare galle men ceerno Samassa ha joni eɗen jetta tan eɗen jarna eɗen duwono dendagal jinnaɓe seereɓe sirifaɓe almuɓe e dendagal dente men WhatsApp e dendagal namdo men saha foof yewtere ceerno arañ hande kadi Allah waɗi hokki en fartange joddade makko kadi wadde nde yewtere ko fate banggue jibinede nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon ha joni eɗen gara e yewtere nde inchallah kañum kadi ceerno ɓe kaala kadi jibinede nelaɗo ene wiye rewɓe munin ko ɓene kaala nayo ɓe kaala jeeɗiɗo ene haali hen saha fof ene yara e dente ɗe yimɓe ɓena damɗo ɗum. Eyyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala barakatuh min kam e teskaki tan ɗo tonga kadi mi anda ɗo tonga kono hen tato kam Allah nayi mbaɗa andi ɗumen mbi adi mumen demo ko nene makko mbi caggal ɗum mbimo Abdourahmane ibn Awfin mbi caggal ɗum so wayi batal aslamiyatu on moynnimo hade makko yaade to Halimatu Sadiyatu ɓena ko mbaɗa ɗum ko ɓe kam mi anda ko heddi ko nayi ɓe kam ene tonga kono on wiyoɓe kadi jiiɗi ɗum mi hay so mbi ko ɓuri ɗon nela sallam kam sindo andanoma kono aduna fof muy nan ɗum kam hawnaki annabi sallam dañogal ɓuural waɗi nen makko nde rewde mode so lekki fof ko wirti ɓe salmina waleykum salam an ronde ɓuurɗo windata wona leggal muɗum wona fof ene haale
waate ɓuri annabi ko fof eɓe jetta e ɗum annabi sallallahu sallam kala ko dañi e moƴƴere Allah ene waɗa ɗum ko ɓuri ɗum kala moƴƴere bani adama illiti annabi sallallahu sallam ene waɗi Allah moƴƴere waɗi ene ɓuri an bani adama o ko jiiɗa e nden on moƴƴere ngam woto neɗɗo tampini ko ɗum bachari wi ko mabluq al ilmi fihi annahu basharun gandal haaɗi ene laaɗo sallallahu sallam andutan ko neɗɗo kadi ganda wa annahu khayru khalqillahi kullihim ɗiɗo sarɗiji ɗiɗi yimɓe burdi o woni wi nabi sallam ko ɗi sarɗiji ɗiɗi ko tooɗa gandal tooɗa mata fof a diwata tan andude ko neɗɗo a diwata kadi andude kadi kanko ɓuri tagore Allah nde fof ɗon bawɗi puusi a fami nabi sallam kañum ɓuri muɗe fof jeeyatan ko gueɗe goɗɗe kaaleteɗe bite ɗum ɗo waɗini ɗum ɗo waɗini ɗum ɗo waɗini ko ɗen gueɗe ñate luural ene woodi kono wiyetake wona bonnande bone kay fuɗɗi koye luural bone so gañgu ari hasidagal ari cikke ngari yoɓa ko luural tuggi bone fuɗɗi koye luural ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة فتوي كاجا ود ليول يبفف hanno Allah wadde ɓiɗo kambala Allah wi so tawi waɗino ɗum leñol yimɓe fof ngol gotum hay hefere ɓe ma dañatno cuuɗi karŋe gaɗunoga la ko rek la rek wala tun wala yazaluna min ikhtalifina illa man ولو شاء ربك لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم هاهي من الجنة ودهاهي ويدي لورال وانا بند فور يمي لو ألا so rural arani gonga yalta ma lural bana nde gonga yalta boowal ko annabi walla wana annabi addan min dalilaji walla wana sinduɓe lurano eɓe namdo annabi dalil walla lural woni musiba hoore musiba fof ko lural wiyete tan ko yo Allah dandu ene luuri sabu sen luurodiri a yiɗa hedde fede miɗa hedde fenande ko gonga walla fenande luurondiral ko ngal addata ƴettoje a feni ko luurondiral wona gonga ko luurondiral so tawi yimɓe luurodiri ko hen tikkodiral yaltata so tikkodiral joni gañgu joli so gañgu joni haasidagal joli so haasidagal joli keferagal joli wal iyadu billahi illa aɗa yimɓe tiw luure ɗe ko ɗum addi bone eɗen ñaago Allah tedduɗo towɗo no sukaɓe meɗen wonɓe ladde o eɗen ñaganeɓe saabu oɗo jamma tedduɗo jamma mo paaɗen oɗo ñalawma hande tedduɗo e jamma mo paaɗen o saabu barkeji muɗumen yo Allah ɓilto sukaɓe meɗen wonɓe ladde ɓe yo Allah ɓilto sukaɓe meɗen wonɓe ladde ɓe yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe wota Allah sowoni jikkeji mabɓe yo Allah haɗanɓe gacce e koyere yo Allah haɗanɓe gacce e koyere yo Allah timminanɓe anniyaji mabɓe ɗi yo Allah timminanɓe anniyaji dendagal noon ko ɓamɗon jamma ñalawma haalde joguiɗo gañgu e koɗo fof yo Allah hokku ɗum kene hiilno bone ko jiiɗa ko ɓiɓɓe yo Allah hokku ɗum kene hiilno ko jiiɗa e hoɓɓe aduna fof wonti hoɓɓe ala fof neddo jangata ala fof jeyaɗo e leydi ala fof joguiɗo leydi ala fof tawruɗo bamum leydi kamɓe aybinoɓe hoɓɓe rewoɓe hoɓɓe e sawinoɓe hoɓɓe kamɓe fof yo Allah huɓɓini wonkiji mabɓe no ɓe kuɓɓiniri wonkiji hoɓɓe ni yo Allah ken tawide oɗo sangol en donima dendagal bandiraɓe meɗen seere meɗen fof ne fotiri ha jofte bandiraɓe meɗen liggi saybanaɓe sankogol Mouhamadoul Makiyu de ɗum kam mi tinano goram o sankima so wona ñande guddinaɓe téléphone ɗo ene jaaha janase de mi tinani ɗum yo Allah yurmo yafomo yo Allah heddumo caggal yo Allah heddino caggal makko ko juuti yo Allah barke ɓesgu makko en donima koreji makko fof no fotiri guila galleji meɗen galle seere meɗen tan ko ala e limtude fof on jarama no fewi alay koko mbinomi on ñanden ko tan so jii jewɗe ene tañdira ɓe liggono ɗen haaju meɗen e muɗum ɓe ɓen Allah hokki ɗumen haaju goɗɗo ko wona haajuji meɗen ɗi
nde ligguɗen haajuji maɓɓe e haajuji maɗen e maɓɓe نعم on so hayɓe koyfi نعم e teddani no feewi نعم e mbatten yidde maɓɓe e karallagal maɓɓe نعم nokkuɗo mawde fof noon waɗa koye huno ko mum نعم enen jahanɗe tan ko Allah نعم e diine kamɓe noon ɓe jahata ko Allah kadi e barmeji maɓɓe ɗi نعم mbawa yebdeɓe ɗum نعم soɗo mbawno yebde ɗum hay goto ɓoccita ko نعم nani kalen gonga nani والله diine o ko weli weli fof longere ɓuri ɗum safde والله kala ko diine o weli weli longere ɓuri ɗum safde saka ceebu jen نعم nani woto pelen ɓe ko duwaw gonɗen ɓe eɗen ɓe ñaɗa fof e lawɗen barke yo Allah ɓeydanɓe Allah ɓeydaniɓe ɓe ndumtima ɓe jeehi ɓe goppi en ñawoɗen Allah tan yo Allah heddi menen maɓɓe ko juuti آمين kadi ɓaade ɓoccirade ha ɗum ɗo kadi ɓoccitade kadi yo Allah ɓeydani en ni yo Allah hokkani men lomtoɓe آمين ɓe jeynaɓe so Allah saabi آمين kono wona kam jewteɗe ene goppa walla ala ngala hen kono mbaɗa wasi onon bandiraɓe kala ko mbawɗon wonde kaale kala ko jiɗɗon نعم mawlude ngo peeso jiɗa نعم woto jenne taniraɓe woto jenne woto jenne gonka amen نعم min son jennama tan kono jenni koye mum نعم son ƴettama ko ɗon ƴetti koye mon نعم neɗɗo tan jaggude tan waɗa leydi fof no fotiri ala anduɗum hiccanki men ɗo e teftopaji he نعم waji goɗɗen wiyani mbiyeteɗo Oumar Kano mbiɗa fotankoɓe janggani mbiɗa fotankoɓe gandi omo duga نعم ande kay ɗum ɗo bannadagal ne ɓoɗo ɗo ɓe an alpha a wan duuɓi ɗi keɓɗa ɗi نعم an kay ɓoyɗa tan ko toɓɓede kono wona kilifa نعم Allah boni mangu ma mangu uluduɗo mbaɗ نعم rawanu mbaɗa kono kala halde rawanu ni نعم ƴeew rawanu haade muɗum helli feede hakke ko rawanu jaasi haade mum helli feede seeɗa taaro soppinto نعم ƴeew ko so mawni huñata koyngal ɗum woni haldo man nasiru ɗum woni alpha awo نعم seeleji mawɗidi sono koya ɗum woni ɗum نعم hoto neɗɗo yahata ha heɓa duuɓi capanɗe jeetati mankuɗe seeɗa ɗo jeeɗi hunde ronka anduɗo hanni yewtere muɗum نعم waɗoɓe ɗo mari koye majjere wondi woodani ko mbiɗa ko naggam e naggam kanko wiyetene waɗani نعم kono biskitde koyo tan somin ñamat e somin gullat e kala komin mbawi wudde an kay haaju ma toppita haaju mata نعم eɗe gulle en li komin gulli min luki min jii komin gulli min jii komin luki نعم min dañi komin meeɗan dañi min dañi komin jiiɗi نعم mbiɗon ala ko neɗa sallam ko mawnitene jamma ñalam mata ko tuuƴi mawnano jamma ñalam ko addane julde taske julde ko wata ko mawnnede نعم ko addane ñande aljuma mawnnede نعم mbaɗa aljumaji goɗan ande kam humam binagel kefragel fa koye mum tuggi نعم mon wiide e neɗa sallam koko mawni tan i ko mawni kay ɗum ɓuri welde mawninde نعم mata jalɗi aljumaɗi mata wona mawnide julde taske dusko mata wona ko mawni نعم mata tisbar wona ñande fof julde tak walla نعم mata julde nde ɗo nde mawnani نعم nde teddani i haɗi yimɓe haala weɗani mbaɗa ɓasiyon min de kam min ga bangalam ga نعم hayso mbi jaruɗe kam jaafoɗe kam walla mi yarlima mi yaa fiima نعم onon biskitoɓe molude ɓe e biskitoɓe tijane ɓe e biskitoɓe dakaɓe mi yarɗaka mi yafaki نعم fadde noon ko mbi toon jinnaɓe amen ɓe wona ko min kay ko jiɗɗon fof mbiyen ko nawde toon jinnaɓe hen ko oɗon mbaɗa tan on keetata ko on kulata on kadi on ƴewata نعم on ƴewata on teskotako te jen toon tan ko yimmiraɓe moɗon e babiraɓe moɗon نعم goppe soɗo goppani deƴƴe soɗo deƴƴani jeeyde نعم hay goto wiyata on soɗo ɗum min en ƴetteko walla ƴettoɗum fof ƴettoɗum an kay ka kuuɗa ɗum ƴettoɗum fof ƴettoɗum iwor ko ndewata ha wima ƴette نعم haala ko wima ƴettortake نعم haala ko bamma ƴettortake نعم walla mbiɗon fof mbito haala ka wiiritake haala ko ganduɗa نعم kaaɗa ɗo ganduɗa ɗo haala ko ganduɗa kaaɗa ɗo ganduɗa ɗo نعم mbasa wadde so mbaɗa heeɗi ñande e tiptoɓe waji goto ƴetti ko yummo Sénégal na fof no potiri نعم onon fof keɗima ɗum goɗɗo ana ari ƴetti yummo Sénégal na fof no potiri نعم goɗɗo ana ari ƴetti toroɓe fof no potiri نعم ɗum fof keɗima ɗum sa ƴettima an toroɓe aɗa ƴettotoɓe a wi an ka pullo e pullo kay ko sukudu jundu en waɗi sukudu ngo nafata wuccude sukudu نعم sinde sukudu nafatno kay sa fembama wiyatake ayit sa jibinama wiyatake yo sukudu mayit نعم sukudu anna kay so nan ha guer walla ɗum an mbiyata joom binde walla goɗɗo waɗa haala ha e fullo ko sukudu jundu waɗini wattini toroɓe nano guite boɗeje waɗini wattini نعم ɗum fof wona huɗede an somi so wiyama pullo arani capato arani gaccene ɓuura ɗo
walla so pulle wona paso cabaro wona guiɗo yet نعم ande ko alɗon wona ƴettude nebam ma cukalel ma tan mota cukakal muɗum tan ha fara ɗum noon walla goɗo won so sukul nafanno kay so neɗɗo jibinama yentini kay wiyatake yo itta نعم so sukul farno tan ne kay so neɗɗo hajji wiyatake yo sukul mum itta نعم jeyete kala bandiraɓe pulaar mo mbiɗo ɗon ɓamtawa ngal ɗo ɗemgal pulaar ngal ɓeydani on tan ko bone e diine نعم bone meho ngal ɓeyda ɗon on goppi gonka mon gawi ɗon koye leƴƴi hefereɓe ko mbaɗanno نعم kala ɗo nanɗa leñi pulaar ene yedda diine ko faranko arab ko jannguɗo faranko arab نعم jahatan ha université walla goɗɗum e goɗɗum janta e defte tobukoɓe نعم neɗɗo wawa haade ko wuuri tati taw yantane kollu france نعم ha wiya tan ko jannguɗo france jangde kay moƴƴi kono yataw noon ko jangde wallore نعم ittere neɗɗo e majjere نعم ittore neɗɗo e basal mbiɗo yimɓe janngoɓe Qur'ana ɓe ɓe kaare daroyde macce aɗa andi kay kumam binnagal e kefragal e fasigagal aɗa kay ko ɗo haadi نعم janngoɓe Qur'ana wona meccal hol meccal ngal nelaɗo sallam haali wi kañum jomum ɓuuri yimɓe fof sowona Qur'an نعم khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama نعم holɗo wi khayrukum man wajara jama walla otoyel walla goɗɗum نعم andi kay sowona fasigagal walla goɗɗum mbiɗo ɗon onon janda almuɓe neɗɗo yo janngu meccal faranko arab janngoɓe heɓɓe fof ɓe jogori wonde ɓurde janngo fasigueɓe wonde fasigueɓe نعم wiyede mahdaraji ene janga école ene janga Qur'an wadde hen l'école fof ko fenani wadde meccal fof ko nafigago نعم waɗa ko barke Allah waɗani mo barke wona aɗa ko bangi no murtan waɗani adani duɗɗe Qur'an duɗɗe safalɓe tan gongol ala نعم jaa neɗɗo jangguinma tan gila ta ba Qur'an ha laaɓa e hoore kaɓirɗe ha gasna e hoore defte ha gasna e hoore نعم meccalle ɓuri jangguinde Qur'an نعم sona kefere walla fasigi tan goto ñewi kadi waɗa bolkel muɗum bolel yima mbaɗa hen waɗum janngude Qur'an tan taw wawa ɗum ɗo na hewɓe kalisaji ɓe onon haal pulaar en kaldan hewɓe kalisaji ɓe نعم holen joom meccal tuggan guila yero ɓas نعم ari dañde million ngaji yahannoɓe Congo Brazzaville نعم yahannoɓe Sierra Leone yahannoɓe Ségala نعم hewɓe to kalis ɓe faala hen janngude meccal نعم yero ɓas janggani meccal so ley guise mi anda sañi نعم walla Abdoulaye Wally nanɗa janggani meccal janggi Qur'an kono janggani meccal نعم goto bonoji kewɗi kaaliɗ ɗi mum potiri hay goto Samba Yal Gaye janggani meccal نعم walla andi ka ono sowona ha guede dambal gonɗo yo jang Qur'an jangga meccal Qur'an mane meccal نعم joɗade ne jangguiɗe ɓiɓɓe joni kono Nabi sallam wi ɓuuri e moɗon moƴƴude fof ko jangguinde Qur'an ganduɗo Qur'an andini jedduɗon ɗum miɗon ko fenade نعم mate jangguinowo Qur'an o mate kanko kam so tawi waɗi boutique nafata kanko jangguinowo Qur'an o mate so tawi o waddi caggal Qur'an karim ɓuuri moƴƴude ko commerce نعم ɓuuri wadde duwanede ko commerce نعم onon Qur'an janggi Qur'an o so gayni woto dondan ɗo tobo koɓe sakuji woto laɓɓine e kuuti dawaɗi نعم woto ndene dawaɗi ƴeewe commerce moɗon jeeguji moɗon mbaddon hen نعم caggal Qur'an karim Allah dowani meccal fof ko commerce نعم jeeygu mbadde hen jangga Qur'an ha gasoyo yo jangguide mécanicien jangga Qur'an ha gasoyo jangguide tawirogal jangga Qur'an ha gasoyo jangguide awo ko ɗum woni haala نعم hol onon hewɓe kalisaji ɓaali goɗo holko joɗon ko jangguide Qur'an ɓe jogaki hande Amérique sa waɗi ɗum peccete tal pour aɗa yaaɓe toon ɓe peccete hen feccere hen pecce ɗi a tawata ko janggude Qur'an meɓe نعم ene jiiloyi kala ɗo ɓe gondi ɗo Sandaga ɗo walla Jeeri ɗo walla Nouakchott ɗo kala ɗo jiiɗa ɗum yimɓe ndeni tato ɗiɗo anda hen ɗiɗo Qur'an en koɓe نعم ene jeeya e dow ko ɗum jangguineɓe ɓe moɗon Al-Qur'an نعم jangguineɓe ɗum Al-Qur'an jangde kay ko jangde tan kono jangde faande Allah nde ko nden nafata نعم jangde rewretende Allah nde ko nden nafata jangde andinore neɗɗo Allah nde ko nden nafata sa wayano alweli debbo korka kuɗaɗo woni نعم min innani Allah anzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna Allah wiyama ene Allah ko kañum nata waɗini ɓatini
ko nela sallam wona denaɗo o renata ko Allah jippinde faade ɓe ƴewatan gueɗɗo koɗeguel ɗo yaltiri نعم nela sallam renata ko ummoy Allah faade muɗum walla wallahu yasimuka minen nasi wodani نعم walla renama yimɓe walla ko jeji ko ngaruɗa koye toɓɓere nde mbinɗa sen o yi tan yo Allah ko wattini muuri آمين remɓe de gusto ko yo Allah ren آمين yo Allah ina ren kala joom haaju Allah humtan ɗum haaju mum آمين kala joom yabbu yo Allah sellina ɗum yabbu muɗum آمين dendagal gueɗe ɗe ganduɗa ko jahanngaraji eɗen gandi yimɓe hannde ene pilti yo Allah itanen ɗin ɗen gueɗe yo Allah addane kawral e leyɗele men yo Allah addane kawral e koye men yo Allah addane kawral e koye men yo Allah addane kawral e koye men e leyɗele meɗen yo Allah addane kawral e leƴƴi meɗen ɗiɗo parti ji jafoji jamma jam soki kiiɗi apposa men ko apposa ɗum ɗo e lurodirɓe tan foof yo Allah waɗ kawral Allah addane moƴƴere ko suuɗi e ko feeñi fof wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh monsieur Mamadou Ahmad Tidiane Alpha Issa Youssou Ndongo yo Ceerno Siraji Jew Ceerno Saybou Diallo ɗum de Kobaru Diallo kadi ari ɗum Alaji Yunus Dia e sam cekki joom wuuro Jidda nani waaleykum salam wa rahmatullahi taala ko hoore lawol fonno waɗi anda birnima anen